Kanko nen kadi, si a ɗaɓɓitii mo fii yon haɓu, wonaa ka or leyɗo haɓoto. Na e ley ngu kammuɗo. O wi'i a ɗaɓɓu ka haɓon, ko an non anndi. O wi'i ɗo kanko jeyi, ɗaɓɓoy nokku goo ka jeyɗaa, ka sincuɗaa haɓon. Ko an non anndi a ɓinngel Ibnu Aadama, ko honto heɓataa leydi e kammu ko haɓidaa e Allah. Awa, mi fotti e on, himo waɗa ni, himo ɓokko, himo waɗa piiji. Ha, jannga laa ɓaawo makko. Awa na hino ma. Ha. Kala gollitirɗo jalan jarribeede fawike. Ko ɗon. Allah accete ɗon goy, bona taw haa o ndaara sa moƴƴa. Ƴen to mi yewte ɗo goy. Naam. Remi. Hannde a arti, mais a inna a weltaaki. Pourtant le nani o wirɗa. Qu'est-ce qui ne va pas? Ko honɗum waɗi? Ka ko honɗum sattende heɓuɗa ko sante ton? So tawi ko fii enquête ton, haa jooni lan jokki. Déjà mi engagé no goɗɗo fii yo ɓurtu waɗangol lan enquête ji ɗi. Ko woni yo o ara o haalna lan détail ji ɗi. Ɗum non hay sa mappaani, ko mi innuma mi géré. Hannde ma ko annde. Mi jooɗotaako no heɓa problème. Ma piiji gon ton heɓaaɗi. Donc, min mi jooɗo ɗo mi jokka haa jooni. Ça me fait mal. Oyi, na alaa to. Ah, ok. Kono état maɓɓe o woniri toon. J'espère que ça va. Mi anndi mi yahay baabe yewten. Je vais aller, mi yahay yewten. So yanki mi yewno tigi o ini latta mi maako. Jooni noon hannde kay mi noddi o ñallal ngal fof. Mi noddi on haa mi ronki. Onon tigi lan sifa ɗum ɗo woowa waɗde ka mi sikki ka. Ko ɓay ɓe nani ɗum ɗo mi sikki. Disons no yewtirɗon lan noon ka. Mi maapoto. Ah, ko neene an. Iwata kadi ko neene an. Ko ɗum ɗon faamoton. Ella alaa so Allah jaɓi. Ko woni wo fii Allah humpitee lan nani. Ok, awa, en jooni. En si ɓuri ɗo, mi notta on si ɓuri ɗo. Si ɓe immike tun noddee lan nan. Awa, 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 sabi. Awa, jaaraama. No ɓe immori tun anndinee lan nani. So Allah jaɓi. Et en fait, bro, et premièrement, d'abord, je suis vraiment désolé. Parce que tu étais là à parler, bon, je te réponds pas, en fait. C'est pas parce que j'ai pas envie qu'on se discute, en fait. C'est pas grave. Le problème, c'est quoi? E ko fii tanti am. Disons, sinabiran maman, nena. Ok. E mi anndaa ko no feƴƴi toon hanki. Yewta to wo fii fatunde. Jaajande kamɓe tigi ɓe umpitike. O feƴƴini. Donc, ɓe yani crise. Donc, anndi hanki mi neeɓuno si mi ari ɗo. Mais ɓaari ɗa waali, mi faano ka dérange ma. Au moment que tu m'avais ouvert la porte. Donc, je voulais pas te déranger, en fait. Min mina ma ɗum non, quoi. Parce que lande arɗa hunde moƴƴa non. Quand même, ko e ɗum ɗon mi wonno, ah, franchement. Quand même, a heɓi ko satti. A heɓi ko satti. Non, iwata. Mais siga ɗin piiji, sa heɓi ɗi, no waasi ko min heɓi ɗi. Tout ça. Sa ari a tawi mi waalike, hatta findinala. Ɗum na problème non. Je dis très bien, je n'en viens pas. Ɗo ko mani. N'oublie pas cela. Ko ka men. Ko ma. Ko ka men. Disons ça, ko ka men. Ta sikkude si mi heɓi feere hannde, hannde ka mun ɗo wallugol ma mi wallete. Sa heɓi la kadi an kadi a ƴetta. Goɗɗo finata eno waawi goɗɗum. Mais mo beeɗo ko waawi ko wata wallude goɗɗo. Kono ɗon faamata kadi. Ɗum ɗon laaɓ anndi ɗum. Donc, na souci mi mari ka golle ma goɗɗum gono toon. Juste c'est de ce que je parlais. Ko on problème ɗon pet mi woni ɗon. C'est de, disons comme ça, hein, kono mi yewtiro ma ɗon quoi. Mi faami, mi faami. Donc, ta ƴettu ko hakkille ma sikkare ma seytinan ma, ma goɗɗum gono. Parce que d'ailleurs, fof sa waɗala. Tu m'as rien quoi. Donc, fii programme kadi ko wowluɗa ko non, c'est pas parce que mi ala jentade ko wonɗa ko wowlude. J'ai capté beaucoup de choses, au fait. Ok. Tout fait compte aussi, je suis à l'écoute. Yalla. Parce que ko waawi ko waɗde lande a wata waɗde, ko wawɗa ko waɗde min kam lande mi wata. Yalla. Ani mo beeɗo ko wowtu ko wata waɗde. Haray toujours ɗo ko mi haala. A faami. Feere o programme ɗa, déjà hila charge hade fii mum. Ni enquête yiɗi no waɗeede. Ɓeyde. A faamude. Ɓeydu. Ɓeydu. Non, ɗum no hay sa mapaki. Mi engagé goɗɗo fe. Wonuɗo capable waɗugol ko mi faaltee ko yo waɗu. Ende annabiiji ɗin fof ko mbuuɗi. Rappela mi lanndo ma ɗum to yon gooto noon. Nala toon. Jam. Mawdi ma noy jam? Ɓe jam. Hiɗa e jam? Allah ɓe nini on mi yi'ataama, mi anndi hiɗa jogii musee on ɓuri mi, kono do min kadi hiɗa anndi ko mi musee maaɗa siya hay kiilan. Ngu way piiji. Hey kam. Sikku a yi gore ma ko heɓi ko. Wallahi no. Sifanta ko ma ɓaa hiɗa anndi. E min ko mi mari ko mi yewta ma hannde. Ko ya reeno fota fota. An anndita kadi ko a jombaaɗo. Gore ma alaa ko o yewtaaka ɗo. Goreeɓe makko yewti mo. Miñiraaɓe makko yewti mo. Mawɓe makko yewti mo. Neeniraaɓe makko yewti mo. Kono o jaɓaari. Sattere noppi naa ko laɓa. Kono sikko a yiɗata ngal o rewi e mum ngal hannde. Sikko a yi'i ko yaltoy ɗon. Min ko mi mari ko mi wi'a ma. Hannde, hannde mi ƴakkataa ko haaɗi, mi wondiri kaamilu mi tuttana ma. Mi yewtete, mi yewta ma no mi yewtirta non Aysatu mo an. No annduɗaa no mi joɗɗinay mo, mi goɗɗanoo mo leydi, mi yewta mo, ko non mi yewtirta. Awa, minen. Nani? Awa. Reeno fota fota, ta miilenaade e huunde, wonu ko wonɗaa ɗon, jogitoɗaa mo jooɗaniɗaa on. Awa. Annditaa welii mettii ko on ɗon. Annditaa ko aduna maa o weli woo ko ko ɗon yaarata. Annditaa si ɗa faalaa alijanna maa on ko ɗon ɗoftotoɗaa. Awa. Kono si a mankinii ɗum ɗon, goɗɗo goo yewtii ma goɗɗum ko yaasi, a jentike ɗum ɗon, a ƴettii ɗum ɗon, a tekkii, a ronndike, mi woondirii kaamilu ko e niwre yaltoyta. Reeno nani? Awa, wonaa reeno. Nanaa ko mi yewta e maa kon nani? Awa, awa, mi nani. Naa feetuɗo won maa yewtude goy? Mi nani. Sikku hiɗa anndi miɗo ɗuuɗi haala, kono ko mi wowli woo, ko mi wowli woo, hiɗa anndi ko yaltirta non kaa. Pellet. Awa, mi yiɗaa hannde, hannde yi'ugol ma, hiɗa waɗa piiji goo ka tawraari naamu maa ngu. Mi yiɗaa yaa waɗu piiji goo kadi ko jooɗiɗaa ɗon. Onon tigi ɗon anndi mi wattaa ɗum. Eyo, a nani? Mi nani. E min ko ɓuri mi sattude ko wonki le an, ko ɓuri mi yoominde, ko tawi kon o jiwo maayi, naa ko neene makko o maayi. O jiwo maayi, naa ko ben makko o maayi. Ko ɗum ɗon goy ɓuri sattude. Tawata o jiwo yaay maaya ko njaatigi muuɗum. Eeɓe, eeɓe. O immike hannden kadi o yehii ko piyooɓe ceede, o yehii ko bugotooɓe cenke, o yehii ɓe yewtii ton, ɓe yewti haa ɓe wi'i, were man ɓanndu ndun ɓe welnay ndu. Were man ɓanndu ndun ko ndu woni meli kon iway. Ɓe cuynii mo ton e piiji goo haa o naati e ko haanaa, o ƴetti ko o ƴetti woo, o yaadi e muuɗum. Si ko ay dongi ngil o rondi, naa hannde o maayi o tuubaari. Fii makko deƴƴi hokku. Naa hannde, hannde o yoosi leydi ñaami o. Awa, si ay miɗo yewtude ma ko ɓaa miɗo anndi. Hara o faamuno o anndi aduna etantaako, anndi ko kun tati, tawɗen kun tew waɗaama, katoɗen waɗen kun tew, waaloɗen maayen accen kun tew waɗaaka. Jooni non ɓay leeri hewtoy. Awa. Miɗo yaade ley ga. Mi wi'uno en ɗowtiray kono yo mi yiltoro ley ga. Jooni min kay mi yaha ko suudu men. Nanu nani. Tun ko suudu. Nanu nani. Mi nani, mi jaɓi. Awa. Awa. Yaw ga. Hare, hare en Rew ga. Ko ɗo ɓuri laaɓude. Awa, awa, mi yehi. Jaaraama nani. Awa. En mbimbi si Allah jaɓi. Mi miijitike fii aduna o, mi taway mi satti. O jiwo, yaa waalo maaya ko njaatigi mum, ɗum kadi hara. Piiji buy ɗen duwa yewtude. Woni non, ko min ma kon ndiyan si iddi, nokkotaako. Sadaka non kadi waawata lannugol jawdi julɗo. Ayi, o aduna. O aduna. Goɗɗo tagaaɗo. Ko ɗum waɗi, e tawi enen ɗiɗo ma yewten. Be yewten no hawri. O mawɗo karamokoojo, mo ƴettuɗaa ɓiɗɗo an on, naɓuɗaa jonnoyɗaa ka jalanji, ɓe waɗi mo sadaka. Mi heɓa ka mi wowla. Janngo no weetiri, à la première heure, an e min, en yaltay, mo kala yalta. Mi ndaara, si ko an e soodiijo on yaltidata, Si ko min e suuri jon yaltidata. Ma noddana lamo ɓayde o yaltidata ñan. Ko min tigiri immoto, min e makko. Min mo annda o. Min yaara feere, yaara feere. Ɗaɓɓutugol on. Ɗaɓɓutugol ɓiɗɗo an.